En njetti Allah, en njuule Nelaaɗo makko, Bojji Aminata Abdullahi, kodda annabaaɓe, kono kadi kodda ɓurnaaɗo winndere. En njetti jinnaaɓe saabi peñgol, kono kadi en njetti seernaaɓe anndi men diine men. Haa hannde kadi en njetta Allah mo alaa ko alaa, ko alaa, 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 to alaa, to alaa, alaa. Ko alaa ko kadi alaa. Kanko timmi, timmi fof, kanko jiimi, alaa ko ɗi wirnii mo. Te kadi alaa ko famɗi suuɗii mo, yettii mo tan e denndaangal jettoore. Hannde noon eɗen ɗo e duɗal gaynaako. Taw lewru ndu ene yaara e balɗe 10, kadi eɗen njaara e 25 lewru koorka. Ko yettere Allah no feewi, kadi eɗen ñaago Geno nde o rokkata en timminde ko heddii ko. Hannde noon eɗen ngara e yewtere men kelmeendi ko faati e ɓesngu men hannde. Sabu ɓesnguuji men hannde ne ɗo, feccere heen nan ɗo nganndaa ko woni kelmeendi. Sabu eɗen nganndi kadi ko sukaaɓe hannde ngontirta mawɓe janngo, sukaaɓe hannde kadi ngontirta jinnaaɓe janngo. So woni enen sukaaɓe ɓe hannde, en nganndaa ko faati e kelmeendi walla ko wayno, en mbaawataa kadi mo jannginoode ɓesnguuji men janngo, sabu ko mbiimi ko rek, ko jinnaaɓe hannde ngontirta ɓesnguuji janngo. Ɗum noon eɗen poti tinnaade no feewi. Kadi ceerno am Jabbo Wal, min ngari naamndaade ma, sabu njannginɗaa min ɗo ko huunde faayidinde, emin njannga ɗemngal amin, emin njannga heen diine amin, fof ne heen machallah, min njawaani, sabu neɗɗo alaa ko ɓuri leñol muɗum. Jooni hannde min ngari naamndaade ma faati heen. E moƴƴo, jaaraama Cheikh Mansour Debbo, kono kadi jaaraama duɗal gaynaako. En calminii Jibba Bakkiliiɗo e wallidiiɓe muɗum fof no kuuɓal, kono kadi njettoor keeriiɗo kadi faade e aynaaɓe leñol, gardugol Yaya Sall Sow wondude e Amadou Habi en, woni mawni men Burgal Ba, e banndiraaɓe ɓe fof e Jibba e wallidiiɓe muɗum. Ɓe njaaraama no feewi. No mbiɗa ni, hannde 15 lewru meɗen Mbooy, woni hitaande 2026, kono kadi 25 lewru meɗen Suumay, tawde ko ɓe mbi ko lewru Suumayru wiyetee. Eyi, ɗum noon sababu yewtere nde, ken yo ngonɗen koye yowde, en njanngi haa ɗo, eɗen njowa haa njuulen so hawre weleede Joomiraaɗo, no woowi ni yimɓe ɓe payete fuɗdi en, moorli en, e ko nanndi heen. Kanko noon, Mayre Dem, ko naamni ɗo ko faati e kelmeendi ko huunde wonde fayida no feewi. Ɗum noon kadi ɗoon wayde ko hirjino manngo to faati e jannginde sukaaɓe ɓe kelmeendi. No o wii ni, sukaaɓe hannde ngontoyta jinnaaɓe janngo. So ɓe lomtoyiima noon, ɓe natti, ɓe ngonti jinnaaɓe kamɓe ne. Ɓe njibini sukaaɓe, kamɓe njannginta sukaaɓe ɓe kelmeendi ndi. Jooni noon, so tawii ɓe njanngaani ɗum, kamɓe ɓe nganndaa kelmeendi ndi, neɗɗo rokkirta ko jogaaki. Neɗɗo o waawa rokkirde ko alaa. Ɗum noon firti yimɓe ene mbatta heen hakkille no feewi. So en teskiima ɗe balɗe, en njanngi ɗo daawe nagge. Haa mbiɗen holko seerndi ñalel e gooliyel, holko seerndi wiige e haange. So nagge mawni haa dow woni nayeewo, holno wiyetee? E wayde firti nde jibinaa nde wiyee gool kecco, yaha haa o daña hitaande walla hedde heen, watta wiyeede ñale ndunnguuɓe, ñale duuɓi ɗiɗi, ñale duuɓi tati. So yehi haa ngi soli, ngi watta wiyeede wiige, ngi dikkoo, ngi wiyee wiige dikke, haa ɓooya ngi wiyee haange. So nge nayi wii, ngi wiyee rajjaaɓe. Hono ɗum, hono ɗum. Ngartuɗen kadi ko faati e gayi, so ngaari tappaama no wiyetee? Aha, wiyee ɓujiri. So tawii ndi yehii, ndi woni duuɓi haa keewni, ndi tappaama no ndi wiyetee? Alaa, ndi tappaaka. So ndi tappaama ɗiggaani noon wiyetee? Ko njejjiri. Eeyi, wiyetee ko mbanmaari. So ndi tappaama ɗiggaani walla ndi kalaama haa ɓooyi ndi tappaama, ndi wiyetee ko mbanma. Eeyi, ɗum woni mbanmaari. Jooni noon en kaaliino heen kadi geɗe keewɗe ko faati e ngaari kalaldi, sagata, so ngaari kalaldi so ne yaara e cagataagal mum no wiyetee? Mbatte ga hakkille. Ngarbaari wiyetee. So ndi mawni, ndi woni nayeeri no ndi wiyetee? Mbakko. Nayi wi noon no wiyetee? Eeyi, wiyee kokkaari. Keewal mumen kokkaaji. Hono ɗum, hono ɗum. En njii kadi feccere sukaaɓe nan ɗo, so tawii a naamndiima maɓɓe holko seerndi way way ko e ñamambuuji, ɓe nganndaa. Te aɗa anndi ɗum ko moƴƴa. Nganndaa way way ko ñamambuuji. Eeyi, ɓe mbaawaa seerndude ɗum. Sabu en njanngi ɗum ɗo wona. A naamnoto neɗɗo holko seerndi way way ko e ñamambuuji. O wiima o anndaa. So a wiima holko woni kooɓal en, holko woni narnarɗe en, holko woni yedde en, walla holko woni wukkude en, ko ɓuri heen heewde, ɓe nganndaa no wiyetee. Te ɗum kam wona hunde woɗɗude, sabu hakkunde way way ko ñamambo. Kam wona hunde, ko hunde ɓadinde neɗɗo o, kadi koye terɗe neɗɗo he jeeya. Kono kam mi sikki ɗo kam, ɗo to gonɗen ɗo, doole yimɓe he mataw ina mbawi serdude way way koye ñamambo walla ɓe mbawa? Ɓe mbawi? Aha. Joni ɗo e neɗɗo no wiyete ɗo. Ganduɗo fof yo haal. Ɗo e neɗɗo no wiyete? Ha? Waare. Waare ko leeɓi ndi mbiyete waare. Ɗo, ɗo, ɗo. Ɗo no wiyete? Ha? I jaɓo ganda? Ɗo, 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 ɗo no wiyete? Waare nde surtout ko leeɓi, leeɓi mbiyete waare. A yiyani wiyete ko a meeɗa yiide debbo baɗɗo waare. Eyi. Ayi ɗo wiyete ko wukkunde. Wukkunde wiyete. On nantani wiyete wukkunde ko juuɗe bawɗo. Wukkunde. Eyi, wukkunde wiyete. Ɗo wiyete ko yedde. Wona? Yedde, holto woni narnarde? Narnarde. Eyo, ɗum woni narnarde. Holko firti hanawere? Hanawere. Hanawere. Eyi. Aha. Tigi. Joni noon ɗeɗon kelmeje ɓurɗe ɓattade yimɓe ɗe, ko ɗum jomuɓe poti janngude ha ganda ɗum, sabu ko hunde ɓattinde. Kono ko hunde wani.